Bisimilla, ɗen jannga maqama haaliya. Wa labisna, min ñiiɓi. Ala zalika, e dow ɗum ɗon. Burhatan, dumunna. Yunshu li, omo fuɗɗanami. Ñande kala. Nuzhatan, weltaare woni rotturu. Wa yadra, omo dunca an qalbi, ga ɓerndam. Subhatan, jiiɓoya. Ila an jadahat lahu, ha jolnani mo. Yadul imlaqi, junngo basal. Kasal firaqi, verre seerungal. Wa aghrahu, wurti mo. Adamul uraqi, wasde kone ngole. Bi talliqi, e seerde. Al iraqi, ngoɗo wuro, o yalti wuro ngo. Basal heɓti mo. Wa lafzathu, werli mo. Ma'awizu, katojinale. Al irfaqi, fiɗɗireede. Ila mafawisi, fewde e jeerendeeji. Al afaqi, jokli. Wa nazamahu, yuɓɓi mo. Fi silki, e garawol, ar rifaqi, seteeji. Ufuqu, jayogol. Rayati, darapo, al irfaqi, al ikhfaqi, soyreede. Fa shahaza, o tecci. Lirrihilati, wonande ɗanngal. Ghirara, mbeleendi. Azmatihi, pellital makko. Wa za'ana, o ƴelliti. Yaqtadul qalba, omo ɗowi ɓernde. Bi azimmati, e geni muɗum. Fama raqani, yooɗani mi. Man laqani, on mo kawrumi. Ba'da buudi, caggal goɗɗugol makko. Wala shaqani, yewnani mi. Man saqani, on poɗɗo mi. Li wisali, e jokkondiral mum. Wala lahali, feeñanani mi. Musnadda, gila nde o foñi. Niddun, ɓi baaba. Bi fadli ismi, ɓural makko. Wala zu khilalin, wona joom jikkuji. Haza, mone fandini. Misla khilali, hono jikkuji makko ɗi. Wastasarra, o suuɗi anni ga am. Dumunna. La a'rifu lahu, mi andanamo. Arinan, dundu, mi anda foto heydi. Wala ajidu anhu, mi dañata ga makko. Mubinan, peññinowo. Falamma ubtu, nden nde mi ruttima. Min gurbati, e tuŋarankagal am. Ila manbati, fewde e fuɗirde shuɓati, tolluram. Hadartu, tawtorami. Galle defte suudu ndu. Allati, mo ganduɗa. Huwa muntada, ko batirde. Al mutaaddibina, anduɓe. Multaqa, ko hawrirde. Al qanibina, hoɗɓe e maɓɓe. Minhum, e maɓɓe. Wal mutagharribina, e tuŋaronkinɓe. Fa dakhala, naati. Zu lihiyatin, joom waare. Kassatin, tekkunde. Wa hay'atin, e mbaadi. Rassatin, rappundi. Fa sallama, o salmini. Alal jullasi, e jooɗiiɓe ɓe. O jalasa, o jooɗi. E wattande yimɓe ɓe. O naatani, omo feññina. Ko woni e sakkos makko. O yujibu, omo haawna. Tawtoraaɓe ɓe. Ceerungal khiɗaabu makko. Fa qala liman yali, o wi dewɗo e makko o. Mal kitabu, hol deftere nde, allazi, nde ngannduɗaa. Tanzuru fihi, nde aɗa ndaara e mum. On wi mo, ko diwan. Abi Ubadata biyeteeɗo ndaani. Ceettanaaɗo. Bil ijadati, yodde ko haalata. Fa qala, o wi mo. Hal asarta lahu, a ƴellitani mo mo. Fima lamahtahu, ko leƴƴiɗaa ko. Ala badi'in, e jooɗngol. Istamlahtahu, ngol cafniɗaa ɗum. Qala, o wi eey. Konngol makko. Elle debbo o moosata. An lu'lu'in, ko ga ñiiƴe kaŋŋe lu'lu'u. Pawtondiraaɗo. An baladin, e marmalle. Aw aqahin, ma walla puɗi ugguɗe. Kaade ɗon. Min ñiiɓe dow ɗum ɗon. Dumunna. Yunshi'u li, omo fuɗɗanami kulla yawmin, ñande kala. Weltaare woni rotturu. Omo dunca. Ga ɓerndam. Jiiɓoya. Haa jolnani mo. Jonngo baasal. Weer ceerungal. Wurti mo. Wasde kone ngole. Seerde Irak. Werli mo. Jeerende Ma'awizu katojinale. Wa fiɗɗireede. Ila mafawis, fewde e jeerendeeji. Al afaqi, jokliiji. Yuɓɓi mo e gaarawol seteeji. Jayogol drapeau basal. O tecci wonande ɗarngal mbeleendi pellital makko. O ƴelliti, o yeɗiti yaqtadul qalba, mo ɗo ɓernde e geni muɗum. Yooɗani mi mo kawrumi e mum caggal goɗɗugol makko. Wala shaqani, yiɗnani mi on poɗɗo mi jokkondiral mum. Feeñanani mi gila nde o fodi niddun ɓi baaba, sibi ɓural makko. Wona joom jikkuji panninɗo hono jikkuji makko ɗi. O suuɗi ga am dumunna, mi anndanamo dundu, mi dañantamo peññinowo. Nden nde mi ruttima tuŋarankagal am e fuɗirde tolluru am woni leeɓi hooram. Hadartu, tawtorami galle defte wuro ngo, allati mo ngannduɗaa ko batirde annduɓe, ko hawrirde hoɗɓe e maɓɓe e tuŋarankooɓe. Joom waare naati tekkunde e mbaadi rappundi. O salmini jooɗiiɓe ɓe, o jooɗi e wattande yimɓe ɓe. O naati omo feññina ko wone sakkos makko. Omo haawna tawtoraaɓe ɓe ceerungal haala makko. O wi dewɗo e makko o, hol deftere nde ngannduɗaa aɗa ndaara e muɗum? On wi ko diiwaan biyeteeɗo ndaani, ceettanaaɗo yodde ko haalata. O wi mata ƴellitani mo mo e ko leƴƴiɗaa ko, konngol jooɗngol ngol cafnuɗaa ɗum. On wi eey, konngol makko. Elle debbo o moosata ko ga lu'lu pawpawtondiraaɗo, ma walla marmalle, aw aqahin, ma walla puɗi ugguɗe. Min ñiiɓe dow ɗum ɗon dumunna. Mo fewnanami, mo fuɗɗanami kulla yawmin, kala ñande kala weltaare. Omo dunca ga ɓernde am jiiɓoya haa jolnani mo junngo baasal, weer ceerungal wurti mo, wasde ko nde ngole seerde ngoɗo wuro werli mo katojinale fiɗɗireede fewde e jeerendeeji jokliiji yuɓɓi mo sete garawol seteeji jayogol drapeau wa basal. O tacci wonande ɗanngal mbeleendi pellital makko. O ƴeɗiti omo ɗo ɓernde nde geni muɗum yooɗani mo kawrumi e mum caggal goɗɗal makko, yiɗnani mi cogguɗo mi jokkondiral mum, feeñanani mi gila nde o foñi ɓi baaba ɓural makko. Wona joom jikkuji fanndinɗo hono jikkuji makko ɗi. O suuɗi ga am dumunna, mi allanamo dundu, mi anndanamo dundu, mi dañata ga makko keññinowo. Nden nde mi ruttima e ɗanngal am fuɗirde haa jooni tolluram, tawtorami suudu defte nde mo ngannduɗaa ko batirde annduɓe, ko hawrirde hoɗɓe e maɓɓe, e maɓɓe tuŋarankooɓe naati joom waare tekkunde e mbaadi rappunde, salmini jooɗiiɓe ɓe, o jooɗi e wattande yimɓe ɓe, O fuɗɗi omo feññina ko woni sakkos makko. Omo haawna tawtoraaɓe ɓe ceerungal haala makko. O wi dewɗo e makko o, hol deftere nde ngannduɗaa nde ndaarata? On wi ko diiwaan Abi Ubadata, ceettanaaɗo yooɗde ko haalata. Wata ƴellitani mo mo ko leƴƴiɗaa ko e jooɗngol ngol cafniɗaa ɗum. On wi eey, konngol makko, elle omo moosa ga lu'lu'eeje pawpawtondiraaɗe, baradin ma walla marmalle, ma walla puɗi ugguɗi. Sallallahu sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad.